assalamu aleykum bandiraɓe heeɗiɓe, amin calminone inde Allah joom jamo jiɗɗo yimɓe fof nana kadi jaɓa lawol peewal ngol lelnigol beele ina mbawa dañjude makko jaam celluɗo ha abada. Amin belti hande no feewi e ko min mbawi artude jokkande on yewtere mon lawol peewal. Gila ko ɓooyi eɗen bitta e bindi annabaɓe he en jii lawol peewal ngol Allah lelni beele bakkadinoɓe ɓe ina gona fewɓe e yeeso mum. En jiino haala annabaɓe ka timmiri e Yeesu. Yewtere men hande e yewtere men arore min ganniyi ko waddude e mon taro paatuɗe e darje neɗɗo mbo annabaɓe ɓe kalatno o. Holi miijo mon e Yeesu. Ko noon innirɗen ɗeɗo jangɗele ɗiɗi. Ko waɗi? E nder jangde men e Linjila en nanino no Yeesu namnortono yimɓe ɓe wi ɗumen holi miijo mon e Almasihu o. E goonga ɗum ko namnal kewgal nafoore te gooto e men fof ina foti jabanade ɗum hoore mum. E goonga malumen aduna e laakara fof fawi koye jaabowol men e ngal ɗon namnal. Joni Yeesu Almasihu arta te so arti ma o namne namnal o namnino yimɓe jamanu makko ngal. An noon holi miijo ma e am? Woni fandare amen ko andinde on holi gonɗo Yeesu e goonga. Min jiɗa hay goto funto on ko faati e ɗum. Amen ñaagi woto cikke e wonde Yeesu Almasihu ko annabi ɓolo walla ko neɗɗo moƴƴo e hakkunde yimɓe. Ala ko goto. Hay goto o fotani wona e aduna wona e laakara. Holi miijo mon e makko, holi kanko to bangal mon. Amen jiɗi namnade on namne joyi paatuɗe e Yeesu Almasihu. Holi miijo mon e jibinede makko hawnide nde. Hay goto jibiniraka no makko ni. Ko kanko woni Yeesu ɓi Mariyama o. Oɗon gandi eɗen mbiya Yaya ɓi Sakari, Suleymani ɓi Dawuda, Ismaila ɓi Ibrahim. Neɗɗo fof yettete ko yettode bammum walla inde bammum rewne e inde mum. Wadde noon Yeesu kañum holi ko waɗi inde yummum rewna e inde mum. Sabu o wodano baaba e aduna he ko mbomri jibinimo. O jibina tan koye bawɗe Allah. Hakke duuɓi 700 ko adi jibinede Almasihu o, annabi Esayi haalino no fotirno jibinirede. Ko ni o wi, ma mbomri ndi ɓam reedu jibina ɓiɗɗo gorko innira ɗum Emmanuel, ɗum firtata ko Allah ina wondi e men. Allah tagitani men Adama koye pundi leydi, te enen fof ko en bani Adama en, hay annabaɓe ɓe. Enen fof ngummiɗen koye leydi, kono jomiraɗo Yeesu kañum ummi ko dow asaman. Enen fof mbayɗen kono leydi tun wundini sababude bakkatuji men. Kono Yeesu Almasihu wayi kono toɓo ummingo dow asaman ni, sabu ko laaɓɗo ceniɗo hono no Allah woniri laaɓɗo e ceniɗo ni. Eɗen janga e Linjil ɗum ɗo. Yeesu Almasihu ardi e aduna he ko dandude bakkadinoɓe. Ko adi Yeesu ina ara e aduna he wonduno koye Allah, sabu ko kanko woni konngol Allah. Ko kanko labani hoore makko jippade o wonti neɗɗo ngam dandude en e bakkatuji men. O ummi ko dow asaman. Meɗino wadde worɓe ɗiɗo jani e woyndu. Hen goto wi goɗɗo, wallam jaltinami e o nokku bonɗo. Goɗɗo o jaabimo wi, koni ko an fuyi. Holi no mbawi ratmi yaltindema e ndu woyndu, tawde enen ɗiɗo fof gonɗen ko nder. E nder ɗum ɓe nani dande neɗɗo ummoriɓe dow, yoɓe nangu e ɓoggol safaɓe. On neɗɗo ina wawi dandudeɓe sabu o natana e woyndu he. O addaniɓe ballal ummingal dow. Annabaɓe ɓe mbawa dandude en e ngaska bakkate he, sabu kamɓenne koɓe bakkudinoɓe. Yeesu noon kañum ronani sifa bakkat gonɗo e neɗɗo o. O ummi ko dow, o iwi koye ruuhu ceniɗo o, ko mbomri jibinimo. En jiino no Allah nelirno maleykaji mum waɗi hoodere mawnde e asaman he ngam habrude jibinede Almasihu ceniɗo hono dandowo aduna o. Ɗum ko kawisa mawɗo. Hay goto meeɗani jibinirede no o neɗɗo ni. Ko o goto e jibinede makko. O faydetake e hay goto. Kono noon mawnede Yeesu haɗani tan e jibinede mum. Yeesu ko goto kadi e sifa mum. Holi miijo mon e sifa makko ceniɗo o?
yeesu wonno ko neɗɗo timmuɗo, o meeɗani bakkudinde hay laawol gotol ni, o meeɗani tubande yimɓe yo njaafomo, sabu o meeɗani toonje hay goto. Kala neɗɗo kulɗo Allah ina foti tubande Allah mbele bakkatuji mum ina njaafe. Annabaɓe ɓe fof mbaɗiri noon. Oɗon mbawi wittude e haala Allah he fof, ala hen fof to jiyaton to jomiraɗo Yeesu ñaagi yo bakkatuji mum njaafe. Jarani ko ombo yaafno tawde o meeɗani bakkudinde. Sehilaɓe makko e añɓe makko fof ceettima e wonde meeɗani yiide e makko toñange. Bandiraɓe, neɗɗo goɗɗo mo meeɗani bakkudinde woodani. Jomiraɗo Yeesu ɓuri annabi. Ko kanko woni ceniɗo Allah o garɗo e aduna he. Eey, Yeesu ko gooto e sifa mum, o faydetaake e hay gooto. Eɗen poti andude kadi goɗɗum, Yeesu ko gooto e haala mum. Holi miijo mon e waaju makko o? Añɓe makko meeɗino nelde gardeji mbele ina jaggamo. Kono nde ɓe jetti, ɓe nani waaju makko, ɓe dutti. Ɓe naji, ɓe ngoni e wiide, min meeɗa yiide baaɗo no o gorko ni waawde haalde. Miijtoɗe e ko haali e hoore makko nde o wi, ko min woni annoore aduna, kala dewɗo e am yahata e nder niɓɓere heɓat annoore ngurdam nde. Annabaɓe ɓe mbayi kono lewru ni, kono Yeesu kañum wayi kono naange ni. So naange fuɗi, holi ko mbaddata e lewru? Annabaɓe ɓe inniri almasihu o ko naange peewal. Mbele a meeɗi yiide naange ina ñifa? Ala, naange ñifata mukk. Nge yaynoto ko leyɗele ɗe fof no potiri. Yeesu almasihu wayi kono naange ni. O ƴeeŋata ko leyɗele aduna ɗe fof ndendimbo. Yeesu haali kadi wi, ko min woni laawol ngol, woni goonga o, woni ngurdam ɗam. Yeesu ina serti no feewi e hohoɓe diine wiyoɓe, mbaɗe ɗum ɗo ndewe nde ɗo jangde. Laawol ngol nani, ndewe sarɗiji diine ɗi. Yeesu almasihu kañum ko ni wi, ko min woni laawol ngol, gonɗinam, ndewakam, mbele keɓa bawɗe wondoyde e Allah ha abada. Ko Yeesu e hoore mum woni laawol ngol. Dokken yeru. Meeɗino wadde cukalel tokosel majji nder saare mawnde. Ngel fayi e alkaati gooto, ngel ñaagi yo on hollumbo laawol. Alkaati o jaabimo wi, a yahat ha yeeso, keltoɗa bedda bange ma nano, jokka kadi ha yeeso, keltoɗa bedda tataɓo bange ma ñaamo, caggal ɗum ɓenna bolol ngol, taccita laawel tokosel ngel, puɗɗoɗa noon naatde e laawol mangol he. Ɗon tan cukalel ngel fawi juuɗe hoore woni e woyde. Ndenne dey alkaati o holli ngel laawol ngol, kono ko famɗude doole e kulol waɗi ngel wasde rewde ngol laawol. Ɗon e ɗon tan ndeke neɗɗo gooto mo ngel jeyda leegal nana ara, nangi e jungo maggel, nawti ngel. Nde cukalel ngel tampi jahagol, o wakki ɗum ha nder galle. Alkaati o hollino ngel laawol ngol, kono ko oya neɗɗo woni laawol ngol sabu ko on nawti ngel. Yeesu wi, ko min woni laawol ngol, ko min woni laawol aljanna, galle Allah o. Ko min woni laawol ngol, woni goonga o, woni ngurdam ɗam. Hay gooto wawa yaade to Allah Baaba o tawa rewani am. E goonga, hay gooto meeɗa haaldude no Yeesu haaldata ni. Ko o gooto, o faydetaake e hay gooto goɗɗo. Kono noon, darje Yeesu o haaɗani tan e jibinede mum, walla e sifa mum, walla e jangɗele mum. Darje makko ina yiye kadi e golle makko. Holi miijo mon e baawɗe Yeesu ɗe. Ala fof ko Yeesu ronki, o rokkama kala baawɗe. Kala ko ina wiye golle Allah, jomiraɗo Yeesu waɗi ɗum ngam hollirde yimɓeɓe to ummi e holi kañum. Holi baawɗo darnude hendu so wona Allah? Yeesu darni hendu. Holi baawɗo wurtinde maayɗo so wona Allah? Yeesu wurtini maayɓe. Holi baawɗo humtinde gumɗo so wona Allah? Yeesu waɗi ɗum kañumne. O sellini kala nyawu. Ko konngol makko tan o riwratno seyɗaneji. O yaafima bakkatuji yimɓe hewɓe, o wayli ngurdam mumen. Annabaɓe ɓe mbaɗatno kawisaji koye inde Allah, kono jomiraɗo Yeesu waɗatno kawisaji koye inde mum. Ko kanko tan wawno huccidde e boofo mo ganduɗa
yahaani hakke duuɓi 38 o wi ɗum, ummu ƴettu leeso ma njaha. ɗon tan on ummi woni e yaade. Yeesu meeɗa safrirde lekki, o sellinatno yimɓe tan koye inde makko e baawɗe konngol makko. sehil Yeesu gooto biyeteeɗo Lasar meeɗino maayde ubba. nde Yeesu yetti taw Lasar ubbaama haa woni balɗe 4, Yeesu fayi to yanaande to wi, Lasar yaltu gaayi. ɗon tan ɓandu Lasar ndu woni e yaltude e yanaande nde. Yeesu ina jogii baawɗe wurtinde maayɓe, ko ɗum waɗi mo wiide, ko min woni gurtugol woni ngurdam. Nyalawma nana ara, ma maayɓe fof nan daande makko ngurta ndaro yeeso makko. Aan keɗiɗo hande, aanne ma yaltu yanaande ma so tawi ɗen geɗe tawi ko a maayi. Kono ɗo joni to gonɗa, Joomiraaɗo Yeesu ina waawi rokkudema ngurdam kesam e baawɗe wurde dow haa abada, so tawi a gonɗinimo no dandowo ma e no joome. Hay hande Yeesu nana wayla ngurdam yimɓe heewɓe nder aduna he fof. Ombo waawi waylude ngurdam ma aanne. Holi miijo ma e Yeesu? Holi miijo ma e golle makko? Ko o gooto, ko kanko woni joom baawɗe. O faydetaake e hay gooto goɗɗo. Ko adi amen certe e mon hande. Amen jiɗi namnade on geɗel gootel paatungel e Yeesu. Ko ni ngel wayi. Holi miijo mon e inde Yeesu nde. En jiino e binde annabaaɓe ɗi e wonde Yeesu ina jogii ko ɓuri inde 100 mbele ganden holi kanko. Ombo wiye Emmanuel, konngol ngol, ɓii neɗɗo o, jawgel Allah ngel, cottowo o, dandowo o, nguura ngurdam ka, gaynaako moƴƴo o, annoore aduna, joom darja, guurtugol, gadiiɗo e cakkitiiɗo, fuɗɗoode e wortorde, damal ngal, laawol ngol, goongo o e ngurdam ɗam, ɓii Allah towɗo e inde goɗɗe kewɗe. En jiino no annabi Muusa innira neɗɗo Allah. Annabi Ibrahima wiya sehil Allah. Kono ko neɗɗo gooto tan dañi wiyeede ɓii Allah. Joni noon holi ɓurɗo ɓattade neɗɗo, ko sehil mum walla ko ɓiyum? Kaale noon goonga gonɗo e ɓerɗe mono. Eey, ko Yeesu innira ɓii Allah. Allah inniri Yeesu ɓiyum ko ngam serndude ɗum e woɗɓe ɓe fof. Allah haali e Linjiila wi, o ɗo ko ɓiyam mo korsinmi, mbo cuɓimi, keɗoɗembo. Holi ko Allah yiɗi wiide e ɗin konnguli? Ina wiye ɓiɗɗo ko mbeelu baaba mum. Kala jiiɗo ɓiɗɗo anda no baaba mum wayi. Wadde noon kala ganduɗo Yeesu andi no Allah wayi. Ko ɗum bindi ɗi kaali nde mbi, hay gooto meeɗa yiide Allah. Ɓiɗɗo bajjo mo ganduɗa ko Allah, gonɗo e sara Allah baaba o, ko on andinimo. Mbele aɗa yiɗi andude Allah, jokkodira e mum ha abada. Wadde noon ar e Joomiraaɗo Yeesu mbo Allah inniri ɓiyum o. Yeesu ari koye bammum. Ko ɗum waɗi mo wiyeede Emmanuel, ko firtata Allah ina wondi e men. Ina waɗi yimɓe wiyoɓe Allah towɗo o wawa tellade e leydi no neɗɗo. Kono kala miijortoɗo noon juumi te suwa andude feere dandore nde Allah waɗi ngam dandude bakkudinoɓe ɓe, feere nde ganduɗa ko Allah e hoore mum telli feeñi e leydi wonti neɗɗo ngam andinde hoore mum bani Adama en e sottude ɗumen e juuɗe Iblisa. Bandiraɓe, Allah ko mawɗo te ala to haaɗi. O yiɗi ko yimɓe fof gandambo. Ko ɗum waɗi mbo wontude neɗɗo o ari e aduna he. Holi miijo mon e inde Yeesu almasihu ɗe? Holi miijo mon e jibinede makko e sifa makko? Holi miijo mon e haala makko e golle makko? To bangal mon, holi kanko? O faydetaake e hay gooto goɗɗo. Ala mbo foti ko gooto. Waktu men o yonti, kono so Allah jaɓi e yewtere men arore, ma en jofnu jangde men hande nde, kañum e dendangal jewte ɗe mbaɗɗen ɗe e binde annabaaɓe ɗi. Yo moƴƴere Allah won e mon, te miccoɗon no moƴƴi e ko bindi ɗi kaali nde mbi, koye Joomiraaɗo Yeesu timmende Allah fof hoɗi e ɓandu, kadi on keɓi fof e keewal e kaɓɓodiral mon e makko, kanko jimɗo e kala laamu e baawɗe o.